weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yuni to luuma ñalbi to basambula to guetama to gawinane to ñoro mango to radio tata cheikh oumar to radio cilon to radio teccan fm to radio ndendori ko on takkusan juula ha to bosoya fm to bosoya fm to agnam siwol 96.9 kabruji men e ɗemgal pular e gardini kabruji men ma en jaa ha to leydi mali kalen tigi e ngoɗo wuro witengo Samadougou noon tawatengo e diwan moftima en kaale ngal min gara musɗo badɗo hakkude koninkoɓe leydi ndi e pelle ceɓɓitiɗe ma en jaa ha to wuro gawo kalen kaye nguɗo jangu taw ko wuyɓe mbaɗi tigui braquage mumen e nder bis goto taw ko bis mo compagnie goto mo transport ma en jaa kadi ha to leydi men Sénégal kalen kay en jillu hoorejo men ɗo wonde hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Abdou Diouf jellumum ɗamni wadde to Tivaouane ma en kal kadi e oɗo accident musɗo badɗo e nder wuro Kaolack so ma en can ummima to leydi Sénégal ma en jaa ha to leydi Mauritanie kalen e oɗo Alhaji Baba Mal ruwade yela tijjaɗo tigui e nder wuro Elega ha joni e nder leydi Mauritanie ma en kal kadi e oɗo accident musɗo taw ko koninkoɓe taw ko accident mo oti koninkoɓe leydi Mauritanie mbaɗi e diwan Zoyrat ma en kal kadi e ndeɗo fedde taw ko cadre uji sarhulleɓe tawateɓe tigui e IPR e oɗo saaha yowɓe golle mumen e kallamda to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale pelmodira walla piyande musle ottude jamma hanki o e nder walla ñande alhamisa e nder leydi Côte d'Ivoire to wuuro wiyetege Boké to leydi Niger ma en kaale oɗo chef d' état major kesso nomaɗo to Nigéria ma en kaale temedde jeenayyi o ɗanni yanke Nigéria najo tawateɓe e nder leydi Liɓe yiɗɓe artude to Guinée Bissau ma en kaale oɗo accident musɗo badɗo toon ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Libéria ma en kaale oɗo biyeteɗo George Weah bismiɗo kay Arsène Wenger mennoɗo wonde entraîneur makko yo nde tawtorte tigui pulgol makko kabaruji men joolam jaɓɓeri so waktu o rokki en ma en jaa ha to leydi France to leydi Inde ha to Yemen bisimilla mono kettuki hoto gonɗe joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he musidɗo moon Haali Abouba hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men puɗɗortoɗen ko to leydi Mali noon kaalen e ngoɗo wuuro wiyetego Samadougou noon ene tawe tigui tawa woɗɗani mofti walla e diwan mofti mbiyen ñande alkamisa nde ko yimɓe pelle ceɓɓetiɗi ko kañumen tigui jinno wadde jangu mumen e koninkoɓe fama woni forces armées malienne mbiyen garmi gara musɗo pende kuure e condi dukki hakkude mabɓe ha ko juuti nden noon ko nden tigui ɓeɗo yimɓeɓe fama ko forces armées malienne ko nden tigui ɓe mbawi wadde dañde fartaŋe wawde kay riwtude ɓen pelle ceɓɓetiɗe e gan saga noon mbiyen koninke goto mo fama heeɓi gañade hen tawa kadi ko kural o fiɗa ha joni ko leydi Mali keddorɗen kalen noon caggal mbiyen ñalawma hanki o en kalen tigui e seppoji taw ko ɓeɗo rewɓe liggotonoɓe tigui e oɗo société biteɗo UCOMA noon woni société pewnowo neɓam tawa kadi neɓam ɗam ittete koye bijji noon mbiyen ɓen rewɓe mbaɗino seppoji en kaalino hanki seppoji noon namdade haqqiji mabɓe mbiyen noon e ñalawma hande o hono oɗo tawa kadi ko biyeteɗo madame Diara Raky Talla noon ko kañum woni jagolgal kalfinaɗo ƴettude gollotoɓe mbiyen o waɗino conférence makko walla huccodiri tigui e jaydiyankoɓe o holliri tigui e oɗo saaha kala ko laamu leydi Mali e gaddugol Ibrahima Boubacar Keïta wi noon e waɗama golla ɗum e oɗo saaha laamu ngu yaltini tigui fodde milliard uji ɗiɗi tawa kadi ene fawi temedere million 2 milliards 100 mille milliards uji ɗiɗi tan fawi ujunnaje temedere ɗum noon tawa kadi koko fuɗɗi yobde ɓeɗo taw ko namdinoɓe haqqeji mum woni ko avance o holliri noon haalis keddiɗo o ɗo e jonte jeetati ma laamu ngu rendin haalis o ha laaɓa rokka ɓeɗo haqqeji mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen noon e oɗo diwan
diwan biyeteɗo Tumbuktu noon kalen ko etti diwan Tumbuktu ko oɗo biyetenoɗo biyeteɗo Mohammed ina bore hatta e biyeteɗo e neɗɗo goɗɗo biyeteɗo ina Zem Aga el Khayri mbiyen ko kamɓe ɗiɗo foof noon koɓe yimɓe tawa kadi ko yimɓe malinaɓe jeeyaɓe tigui e ngollo leñol wiyeteɓe kel ansara mbiyen kamɓe foof noon koɓe dahanoɓe kay guila kay e lewru juillet tawa kadi ɓe dahano tigui ko nder leydi Mali e diwan oɗo biyeteɗo diwan wuuro wiyetego Zarho noon en tawi 150 kilométre taw koto banggue rewo wuuro wiyetego Tumbuktu mbiyen noon ɓe goppitama aljuma hanki o ɓe goppitama ha laaɓi caggal noon nde danoɓe ɓe gartiriɓe tigui haaɓe paandi ngoɗo wuuro wiyetego Tumbuktu ko ɗon tigui ɓe goppaɓe gardi koyɗe mabɓe ɓe gardi koyeɓe mabɓe noon haaɓe jetti ngoɗo wuuro wiyetego Tumbuktu haaɓe jetti wuuro wiyetego Tumbuktu noon mbiyen noon e ngal noon ngol goppitgal noon ko ballal tigui ɓeɗo fedde taw ko fedde seɓɓitinde tawateɗe tigui e nder leydi Mali wiyeteɓe groupe de soutien de l'islam et aux musulmans woni tigui fedde darinde taw ko fedde seɓɓitinde darinde kay taw inde mayre ko fedde kay darinde gam addude ballal mum faade e julɓe e wallude islam nden fedde noon ene wiye JNIM ko kamɓe tigui daari kay e kaldigal ngal ha ɓeɗo ko mbawi woppitede ha joni ko leydi Mali keɗɗoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men mbiyen ñande aljuma nde e nder ngoɗo wuuro wiyetego Gawo mbiyen e ko janggu guyka musgo waɗi toon janggu ngu noon ko wuyɓe gaari tigui tawa gaari koye werla mumen werlama o 4x4 mo hinde 4x4 tawa kadi couleur kakki ko kamɓe tigui gaari nde ɓe gaari noon ɓe jani tigui koye oɗo bus tawa ko bus mawɗo bus uji baloji transport tawa bus o ko oɗo société biteɗo Rimbo ko kañum jeeyi on bus mbiyen ɓe mbaɗi janggu mabɓe noon ɓe ariti bus o ɓe dartini bus o ɓe naati hen tigui ɓe gujji dendagal kay koɓe cohluno e nder bus o ko adi ɗum noon kadi tawa ɓe mbaɗino janggu mabɓe ɓe jani tigui e boñ ɓeɗo wiyeteɓe orange money noon ɓe kefti dendagal haalisaji ɓe tawno toon mbiyen fodde million ngaji 5 koɓe jaadi e haalisaji taw haalis CFA ɗum noon waɗi tigui ñande aljuma nde sanga 19 heures mbiyen ɗum waɗi tigui koye nder leydi Mali e diwan biyeteɗo Gawo mbiyen ɗum tawa diwan Gawo kadi ene teska ko nokku ɓurɗo hewde koninkoɓe guila kay koninkoɓe wiyeteɓe Munisma ha e koninkoɓe wiyeteɓe Barkam ha kadi e koninkoɓe Farma foof ne tawi e on diwan kono ɗum foof noon haɗani tigui jaam e kisal e nden ka ala tigui e nder on diwan sen ummima to leydi Mali waɗɗani leydi Sénégal to leydi Sénégal noon kalene oɗo biyeteɗo Abdou Diouf noon ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal e ñalawma hande o kanko Abdou Diouf kay sanga 15 heures ma waɗ jillu makko kay omo ɗamini wadde jillu makko kay yaade to wuuro wiyetego Tiwawon e wuuro wiyetego Tiwawon yaade noon juuro yaade khalife général mo Tijane e yettinde kay e yettinde duwawuji makko duwon yaade noon e juuro yaade kay khalife général mo Tijani biyeteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour mbiyen noon guila khalifaɓe ɗiɗo Tijani yankoɓe sakkitiɓe mayde ɓe woni hono oɗo biyeteɗo Serigne Ahmad Tijani Sy Al Maktoum e biyeteɗo Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mbiyen guila nden faade joni ko ñalawma hande o mataw oɗo biyeteɗo Abdou Diouf dañi fartangue tigui wawde yaade toon yettinoyde duwawuji mumen eɗen ero bandiraɓe tan noon nde tinnoto tigui toppito hakki yawde kay yettoyade duwawuji duwonoyo kay fodɓe duwanede nde wonnoon ne teska e oɗo saaha hande ala ko heddi e jokkere en ɗam so wona banggue duwawuji mawɗo men goto kadi ne wiye Alhaj Oumar ne wiye Mouhamadoul Habib de ko ɓi Alhaj Oumar de to lycée ba gorgol o holliri tigui wonde neɗɗo poɗɗo duwanede so ma yi sa duwanayaki ɗum son potti tan gueɗe ɗiɗi a waɗata a hersat kadi a fenata ɗum noon eɗen ñaago bandiraɓe nde tinnoto kay kala nde nanɗen neɗɗo mayirama poɗɗa duwanayade yaade feere kay duwanaya ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen jen ha to diwan Kaolack e nder wuuro Kaolack noon mbiyen tawa kadi koye nder wuuro he yeeso mairie mo wuuro Kaolack ko accident musɗo waɗi toon accident o noon ko debbo goto dognanno welle ko dognanno werla ko kanko tigui féri mo Jakarta moto goto mo hinde Jakarta mbiyen nde o féri moto o noon ko ɗon tigui kadi kanko debbo dognannoɗo werla o yalti tigui lawol o yalti goudron kadi o wone gurñade yaharannoɓe koyɗe yimɓe jeeya noon gañima hen gañanɗe musɗe no fewi kono ɓuuri gañade ko oɗo gonnoɗo e dow Jakarta kanko debbo o noon o wonno tigui koye werla goto taw werla o ko matricule mum ko AD 2677 AD ko ɗum tigui woni numéro matricule debbo mbiyen yimɓe koninkoɓe faabu noon noddama kamɓe foof noon e ɓattade nokkumo accident waɗi o teskama tigui ɓe jooɗima fodde kene manque waktu seeɗa taw ɓe garani caggal ɗum noon ɓe kolliri tigui kamɓe koninkoɓe faabuɓe hadnoɓe arde kay walla haɗiɓe lelde arde ɓe jogui e oɗo saaha ko werla goto taw ko werla
faabu e sahamo accident waɗi o werla faabu woni koko yano intervention Allah e wonde moƴƴo noon on accident waɗi ko ɗon tigui o werla goto taw ko werla ambulance ko ɗon tigui wirti ɗon taw kadi werla ambulance ko wuuro ngo woɗɗani ngoɗo wuuro Kaolaka nde o yetti wirti ɗon noon ko kanko tigui nayyi ɓeɗo gañiɓe o nawi ɗumen e cuuɗi cafriɗi e oɗon noon mbiɗen gonnoɗo e Jakarta o on tigui gañi gañande musde no fewi hoore nde heeli taskama kayne o rufi ƴiƴam kewɗam heddiɓe ɓene gañiɓe kamɓe foof noon e oɗo saaha ɓe nawama tigui e nder cuuɗi cafriɗi tawa ko cuuɗi cafriɗi tawateɗi e Kaolack cuuɗi cafriɗi noon inniraɗo tigui El Hadji Ibrahima Niass ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiyen noon en gam yidde noon gam yidde hisnude ɓesgu Sénégal naɓe e yidde kay ɓeydude ndenka e kisal dendagal ɓesgu Sénégal naɓe e dendagal kay wurɓe e nder leydi Sénégal mbiyen laamu ngu noon holliri tigui holliri kay e oɗo saaha ma ɓeydu 15 commissariat 15 commissariat kessi noon ma mbaɗe tigui e nder Dakar ha e nder guure mawɗe tawateɗe e nder leydi Sénégal mbiyen ɓe kolliri noon ɗum noon ko gam yidde kay ɓeydude ndenka e kisal ɓesgu Sénégal naɓe e dendagal kay mon wuuri e nder leydi he mbiyen e nder Dakar noon e nder Dakar noon ko ɗeɗo leydi tigui ɓeydante commissariat ji mbiyen ngal ɗo leegal biyetegal Rufisque e leegal biyetegal Parcelles Assainies ɗeɗo leydi ɗiɗi ma ɓeydane commissariat ji leegal foof heeɓa commissariat ji ɗiɗi mbiyen ngal ɓeɗo leydi noon ngal ɗo leegal biyetegal Hann Maristes e leegal biyetegal Thiaroye leegal biyetegal Keur Massar Jacques Mbawo Yeumbeul e leegal biyetegal Niamaguen Sicap Mbawo e to wiyete kadi Guédiawaye ma e to wiyete e to ɗeɗo leyɗe noon mbiyen ɗeɗo leyɗe go leegal foof ma heeb commissariat ma waɗe commissariat so leegal foof ma waɗane commissariat mbiyen noon e nder ɗeɗo so tawi noon koko fati e nder leydi he ko ɗeɗo guure tigui joofa gam yidde kay wawde hebde ko wiyete commissariat ji ɗum noon woni ngoɗo wuuro wiyetego Bignoma ma heeb commissariat wuuro wiyetego Niorode Rip ma heeb commissariat Koungheul ma heeb commissariat Kanel kadi wuuro musidɗo men Djiby Dieng Kanel ma heeb commissariat e ngoɗo wuuro wiyetego Wélingara kañum e hoore mum ma heeb commissariat ha joni e ndin mbadi mbiyen laamu ngu noon holliri tigui ha laamu ngu kadi holliri e oɗo saaha ma vidéo surveillance uji kala ma vidéo surveillance uji mbaɗe e nder dendagal jokli wuuro Dakar foof e nder wuuro Dakar foof ma mbaɗe hen vidéo ji taw ko vidéo de surveillance ɓe kalan ɗon kadi holliri kadi wonde hitande mayɗe hitande laamu ngu tigui walla oɗo ministre de l' intérieur o holliri tigui wonde temedere e nogas e tati werla taw ko werlaji policier ji noon waɗama commande ɗin werlaji noon ma gara tigui e nder wuuro e nder leydi Sénégal taw noon ko werlaji ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde police o holliri kadi ɓe kolliri kadi ujunere e temedde jeenayyi e sappo almudo police ene goni tigui e heblo mum e oɗo saaha mo kaleten ɓe goni noon taw noon ɓe ɗamini yaltude tigui ko ngolɗo lawol walla mbiyen ko ngolɗo oɗo waɗata lawol capannayyi ɓiwol lawol ko sukaɓe elwaji walla almuɓe police ne heble woni ko wiyete 44e promotion mbiyen e nder ɓen ujunere e temedde jeenayyi e sappo almudo police ɗaminiɓe yaltude e nder ɓen hen capanɗe joyi e goho ñaltata tigui ko wonɓe ko taw ñaltata ko commissaire uji hen nogas e goho ñaltata ko officier ji temed tati e goho ñaltata ko sous officier ji temedere e capanɗe joyyi ujunere e temedde joyyi e capantati e jeeɗiɗi ujunere e temedde joyyi e capantati e jeeɗiɗi galtata ko wiyete agent ɓe foof noon mbiyen ɓeɗo foof noon ina tawe e oɗo saaha e duuɗe keɓla kiɗ ɗaminiɓe yaltude ko ɓooyani ɓe mbiyen noon guila noon ñande sappo e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi élève police gaynunoɓe kay heblo men jalti tigui e oɗo saaha ɗum noon ha joni ɗum foof noon ko gam yidde kay gam yidde ɓeydude ndenka e kisal e nder leydi Sénégal kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en gartu joni e dawal ɗiɗɓal hoto goɗɗe musidɓe tedduɓe kabaruji men e ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗɓal ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen ha joni noon e ndin mbadi kay gam yiddede ndenka e kisal ɓeydude ɗum e nder leydi Sénégal hono doggol walla mbiyen rapport taw ko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo kay gueɗe nder leydi e jacingol laamu leydi Sénégal ɓe kolliri tigui walla mbiyen o holliri tigui wonde e nder leydi Sénégal tuggal ma kay hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi mbiyen fodde capantati e jeegom % ko sasa yeeɓe e bandiyagal ustima délinquance ustima e nder leydi he foof ha tengti kay e nder ngoɗo wuuro wiyetego Dakar ha e nder Dakar kadi ha tengti en ɗeɗo leyɗe taw ko leyɗe biteɗe Guédiawaye Parcelles Assainies e to wiyete Grand Yoff mbiyane teska noon caysayagal e bandiyagal en usti hen tigui no fewi ɗum foof noon ko darde koninkoɓe leydi ndi daari kay ha joni doggol ngo walla cimtol ma mbiyan rapport o holliri tigui e nder holliri tigui e nder ujunnaje jeetati e temedde nayyi e jeenayyi neɗɗo ɓen
ɓenninnoɓe kay e nder kasoji ɓenninnoɓe walla ɓenninnoɓe e yesso parquet walla nder kasoji e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji jeeɗiɗi ko hen temedde ɗiɗo e capanɗe hen ɗemedde ɗiɗo e capanɗe jeenayyi e goho tan woni ko wiyete délinquant mawɗi heddiɓe ɓe foof ko nanggaɓe tan taw ko nanguira ko gueɗe keddiɗe e nder ɓen noon kadi mbiyen nder hitande o e nder hitande foof mbiyen e nder nden hitande foof koɓe pétalaji 5 e nder ɓen ko pétalaji 5 tan ko ɓen ko pétalaji 5 ɓe nanguira pétalaji 5 noon e temedere e jeetati ko wiyete arme blanche woni kay ko wayno labbe en e gueɗe baɗe noon e sappo e 5 jaasi ko ɗum ɗo woni koɓe tawdira ɓeɗo kay wiyeteɓe délinquant naw tawra tigui e nder leydi Sénégal ha joni e nder hitande 2017 he ko capantati e tati ujunere e temedde nayyi e sappo e jeetati e sappo e jeenayyi neɗɗo woni 33419 neɗɗo nangaɓe e nder hen e nder ɓen nangaɓe noon mbiyen hen temedde tati e ɗiɗo ko hoɓɓe e nder ɓen kadi nangaɓe hen ujunnaje jeetato e temedde nayyo e capanɗe 5 e jeenayyo mbaɗanoma deftere yesso parquet tawi hen temedde en waɗaɓe deftere hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyo e ɗiɗo ko hoɓɓe hitande rawane nde noon teskama tigui ko hitande rawane nde teskanoma tigui ko nangono ɓuuri hewde rawane noon ko capanɗe nayyi e jeenayyo ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe 5 e goho mbiyen ko yimɓe jeenayyo tan heddino kene wona capanɗe 5 ujunere neɗɗo nangganoɗo e nder ɓen nangganoɓe rawane noon hen temedde tati e capanɗe jeetato e jeeɗiɗi ko hoɓɓe e nder ɓen nangganoɓe noon mbi nangganoɓe rawane hen sappo e goho ujunere e capanɗe jeegom e goho neɗɗo deferanoma tigui yesso parquet e nder ɓen deferaɓe kadi hen temedde tati e capanɗe jeenayyo e temedde tati e capannayyi e jeenayyo ko hoɓɓe ɗum foof noon ko yidde andinde tan e oɗo saaha kay wonde caysiyagal e bandiyagal mawgal ene usti no feewi e nder leydi Sénégal sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon tigui payton to leydi Mauritanie noon hono mbiruɗen e gardini kabaruji men Alhaji Baba Mal roi mo yeela omo tijja tigui ñande sappo e ɗiɗi e ñande sappo e tati lewru janvier hitande gonɗen nder e nder wuuro Elega noon ko kañum woni lamorgol diwan Brakna ko fedde dental Elega kamɓe tigui bismi oɗo biteɗo Alhaji Baba Mal gam yidde mawninde kay ñalli pinal hoorejo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Wul Abdel Aziz ko kañum tigui teddinira ñalli ɗi kanko tigui teddinira ñalli ɗi mbiyen ɓe mbi noon kamɓe mawɓe fedde nde ɓe kolliri noon addaniɓe kay teddinirde oɗo biteɗo Abdel Aziz hoorejo leydi Mauritanie koɓe teski kay hoorejo leydi ndi nana daari lankay beele kay pinal leydi Mauritanie ene yaara yesso omona daari lankay beele koddigal kay moƴƴal ene wona tigui hakkude ɓesguji leydi Mauritanie foof mbiyen e oɗo saaha noon eɗen mbiya tan yimɓe fatinke fulɓe tawateɓe e nder wuuro Elega naɓe foof wonde kay ene ɗamini koɗo mawɗo kono noon kadi eɗen mbaɗa erago faade dendagal hoɓɓe kay e nder diwan Brakna wonde kay wulango jamma ɗaldetake e goto ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen mbiyen ñande alkamisa nde e to wargo wuuro Zoyrata mbiyen ko werla goto taw ko werla koninkoɓe leydi Mauritanie waɗi toon accident yimɓe hewɓe wonnoɓe hen taw ko koninkoɓe gañima hen hay goto noon wasani hen fittade mum jeeɗiɗo e nder ɓen gañiɓe gaddanoma tigui e nder cuuɗi cafriɗi mo wuuro Zoyrata e nder ɓen gañiɓe noon en tawi hen mawɗo koninkoɓe tawa kadi ko gardinoɗo mawɗo koninkoɓe tigui tawanoɓe e on wonnoɓe e on convoi mbiyen on noon gañima hen e nder ɓen gañiɓe noon hen goto ɓuuri gañade musde no fewi on ko ƴiyal keeci mum heeli walla mbiyen ko keeci ki fokkiti o ɓenninama tigui e cuuɗi cafriɗi ko ɓuuri yawde e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott mbiyen ɗum noon waɗi tigui koye nder oɗo diwan taw kadi ko diwan mo caggal wuuro wiyetego Zoyrata sen ummima walla ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men mbiyen ɓeɗo noon taw ko cadre uji sarhulleɓe tawateɓe tigui e landa wiyeteka IPR noon woni landa hoorejo leydi Mauritanie IPR woni Union pour la République ɓe joɗinoma noon ɓe jooɗi ɓen sarhulleɓe noon saw cadre uji mabɓe tawateɓe e kan landa eɓe jogui tigui o wiyete fedde nden fedde noon ardi ɗum ko oɗo biteɗo Nourou Ibrahima Sanako kañum tigui ardi nden fedde mbiyen caggal noon nde ɓe jooɗino batu mabɓe woni ko wiyete assemblée générale kamɓe sarhulleɓe cadre uji tawateɓe e landa ɓe kolliri tigui e oɗo saaha wonde ɓe jowi golle mabɓe ɓe kofi juuɗe mabɓe kay e dendagal golle kay golleteɗe e kaɗo landa wiyete ko IPR mbiyen ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaddu batu mabɓe kay ɓe jurniti
gurdam landa wite ka IPR be kolliri kay e nder ɗiɗo duuɓi sappo cakkedɗe ɓe goni e landa inde IPR ɓe kolliri tigui landa ka haydara ala ko golli ko moƴƴi ɓe jiyani foof fayida landa ka ko waɗi ko moƴƴi woni le bilan mabɓe e négative le bilan e négatif noon ko ɗum saabi kay ɓe oɗo saaha ɓe jowi juuɗe mabɓe ɓe jowi juuɗe mabɓe noon eɓe ɗamini noon ne wawi kaldigal kay waɗa hakkude mabɓe e kaɗo landa ardiɓe kan landa so kaldigal ngal waɗi ɓe pamodiri mabɓe dutto e bandiraɓe ɓe kalan ɗumen koɓe kawri ko walla so tawi ɓe ɗamini artude walla koɓe yaltoɓe kan landa mbiyen siifi kayidi o noon ko mawɗo mbiyen mawɗo nden fedde taw ko cadre uji sarkulleɓe tawateɓe e kan landa biyeteɗo Nourou Ibrahima Sakhano ko Nourou Ibrahima Sakhano noon ko membre fondateur woni tigui omo jeeya e yimɓe taw ko yimɓe tawanoɓe nde landa ka société wiyete ko IPR omo jeeya kadi e délégué ji taw ko délégué ji congrès ɓe ki joɗotoɓe e congrès e IPR mbiyen ko délégué ko trésorier kadi Sengo Sebkha legal e nder Nouakchott ko kanko kadi woni 3e tête de liste e député ji IPR département mo Kaydi numéro noon noddirguel makko walla cindirguel makko ko 49 51 capanɗe tati e jeenayyi e capanɗe jeetati sa welama kadi aɗa wawi wattude o numéro o kadi e mattel woni mbatta ɗum 37 sen ummima to leydi Mauritanie ko ɗon tigui mbatten taɓande mawde payen to Nigéria to leydi Nigéria noon ɓe kollori e oɗo saaha fodde temedde jeenayyi o neɗɗo ɗanniyanke taw ko Nigéria naɓe wurnoɓe tigui e nder leydi Libye nana jooɗe paɗe mumen ene jiiɗi artude e leyɗele mumen mbiyen noon kamɓe foof noon ko ñalawma aset hande o yoga e mabɓe kay puɗɗoɗo artirede e nder leydi Nigéria mbiyen ko aset hande o ɓe puɗɗoto artude kamɓe noon eɓena kamɓe temedde jeenayyi neɗɗo ɓe eɓena tigui woni e nder kanŋuji ɗiɗi hen kan goto temedde tati e capantati e joyi neɗɗo ne tawe hen kan keddiɗo fodde temedde jeegom neɗɗo ene tawe hen mbiyen ko ingénieur goto mo société biteɗo Nema hono oɗo biteɗo Moustapha May Hadja ko kañum tigui halfina ɗen gueɗe kañum halfina noon gueɗe kay toppitade ɓeɗo Nigéria naɓe no gartirta e nder leydi mumen Nigéria waɗɗani Niger ko ɗon tigui paye tan mbiyen aljuma hanki o hoorejo leydi Niger hono biteɗo Mamadou Issoufou o nomi tigui walla mbiyen o suɓima général biteɗo Ahmed Mohamedou yo won mawɗo koninkoɓe leydi ndi woni tigui woni ko wiyete chef d' état major des forces armées de Niger mbiyen on général noon o lomti tigui ko général goɗɗo biteɗo Seyni Garba noon e oɗo saaha ko jaaɗo ko welte à la traite kanko Seyni Garba noon ko kanko tigui wonno mawɗo koninkoɓe leydi Niger ko fadde guila kay hitande ujunnaji 2.1 Mouhamadou Issoufou hoorejo leydi ndi noon o waɗi jettore makko kay mannore makko faade kay e oɗo général jaaɗo retraite e darde mum kay e golle mum joɗɗe jumtude ɗe golleni kay leydi Niger sen ummima to leydi Niger ko ɗon tigui paye toon to leydi Côte d'Ivoire noon jehen en ngoɗo wuuro witego Boke noon mbiyen jamma alhamisa ene weeta aljuma yoga e Boke naɓe kay mbaali ko jamma cufele kalumam yoga e mabɓe kay ɗanaki ha tenti kay e yimɓe kay taw ko yimɓe hoɗɓe e ngalɗo leegal bitegal Sokhura noon ko toon tigui 3e bataillon taw kadi ko galle koninkoɓe o tawete mbiyen ko garmi gara muus noon waɗi toon hakkude koninkoɓe noon ɓe hinde armée nationale taw kadi ɓe mbadduno garmi gara koye koninkoɓe ɓeɗo ɓe hinde CCDO kamɓe koninkoɓe ɓe armée nationale noon ɓe teskino tigui ko ɓeɗo koninkoɓe walla ɓe tumno ko ɓeɗo koninkoɓe wiyeteɓe CCDO gonno ko ñukindade ɓe woni ko wiyete espionné enen mbaɗaɓe espionné noon taw kadi ko laamu leydi Côte d'Ivoire ne liɓe mbiyen kuure e condi duki hakkude mabɓe no fewi yimɓe hewɓe gañima hen koninke goto noon walla mbiyen soldat goto wasi hen fittade mum koto leydi Cameroun paaɗen to leydi Cameroun noon mbiyen capantati e jeenayyo neɗɗo taw ko wiyteɓe séparatiste nanggama tigui e nder leydi Nigéria ɓe nanggama e nder leydi Nigéria noon kamɓe foof noon tawa kadi koɓe joguitiɓe mbiyen hakkude jaarowo e duuɓi capantati e duuɓi capanɗe nayyi ɓe goni noon e nder leydi Nigéria fodde kay kene wona jonte ɗiɗi e oɗo saaha tigui eɓe tawi e juuɗe police taw ko police mo wuuro Gembu koto RDC Congo paaɗen woni République démocratique du Congo mbiyen caggal nde toɓoji kewɗi ndiyam caami toon ha kay le wuuro Kinshasa lamorgo leydi ndi naati tigui e yoolayru mbiyen laamu ngu e ñalawma hande o holliri tigui gayni limde maɓe mum ha laaɓi capanɗe nayo ene neɗɗo ko wasi fittade mum taw kamɓe fof ɓe maayi koye yoolayru ɓe hen jooli ɓe hen ko kuɓejo jani e mumen mbiyen noon laamu ngu noon ƴetti tigui balɗe ɗiɗi taw ko deuil national woni ñande jeetati e ñande jeenayyi lewru janvier gonɗen ɗum noon e nder leydi ko e nder leydi RD Congo foof mbiyen ko deuil national tawate e nder hen sen ummima to RD payten tigui koto Guinée Bissau noon kala mbiyen noon ko tana musɗo waɗi ñande aljuma hanki o e nder Guinée Bissau mbiyen ko accident musɗo waɗi toon accident o noon ko camion goto ko kañum tigui ferɓodiri e minibus
mini bus goto noon ɓe kanji permetiri e camion sappo e jeetato neɗɗo wasi hen fittade mum sappo e nayi neɗɗo kadi ko gañi hen e nder ɓen sappo e nayo gañiɓe hen sappo ene tawe tigui hakkude mayɓe e wuurɓe mbiyen mini bus o noon wonno tigui ko jolluno yimɓe tawa kadi omo waɗi ko wiyete surcharge o felɓodiri noon e camion goto tawa kadi camion o ene sarsono tuufeje ciment ɗum waɗi noon ko sanga 20 heures woni waktu jamma waktu jeetati wiide jamma ɗum waɗi koye nokku biteɗo Busozino noon en taweno gas e 4 kilométre funnague lamorgo leydi ndi ɓen toon tigui accident o waɗi pelɓodiral ngal noon muusi no fewi ha mini bus o kay ɓoɓɓi tigui ha ni sa yi a anditta ko werla woni ɗo ko yimɓe on diwan wuuro to accident waɗi kañumen tigui idi arde mbawi kay yaltinde ɓeɗo gañiɓe mbawi yaltinde ɗumen e nder bus o mbiyen noon kamɓe chauffeur ɓe ɗiɗo ɓe noon chauffeur mini bus o e chauffeur camion o foof eɓe tawe kay e nder ɓeɗo sappo e jeetato neɗɗo wasɓe fittali mumen koto leydi Libéria paɗen to leydi Libéria noon kalene oɗo biteɗo George Weah kañum tigui woni hoorejo kesso leydi Libéria e oɗo saaha kanko George Weah noon o bismima tigui mennaɗo wonde entraîneur makko biteɗo Arsène Wenger e oɗo saaha gonɗo tigui entraîneur kippu Arsenal o bismima ɗum noon nde arata kay tawtorede e pulgol nde joƴƴi nde o filitele fullamu ɗum noon mbiyen Arsenal Wenger noon ko sehil makko kadi ko musidɗo makko meeɗino wonde entraîneur makko ene teska noon gilli e cehilagal mawgal noon hakkude mabɓe saabu Arsenal Wenger meeɗi ardude e makko kanko George Weah e nder leydi Libéria e saaha kay mo Libéria wonno e guerre mbiyen noon kanko George Weah noon ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ko nden tigui o taw kadi omo fettanno équipe Monaco ko nden tigui o andodiri Arsenal Wenger woni entraîneur makko kanko George Weah noon siftinde on ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi woni 95 ko nden tigui o hemno ko wiyete ballon d'or noon taw kadi kanko woni Afrique najo goto kanko woni Afrique najo idiɗo walla goto kebɗo ko wiyete ballon d'or Arsenal Wenger noon so ala ko faali kay ma tawtare pilgol makko e walla joƴƴingol makko e siège laamu kay tawa ɗum kadi waɗata ko ɗeɗo balle walla mbiyen koye mayirɗe lewru janvier kabruji men joolam jaɓɓeri koto leydi France puɗɗorɗen to leydi France noon mbiyen caggal nde tempête tawa ko tempête biteɗo Karamen e biteɗo Eleanor yani toon tawa kadi ko hendu yadude toɓoji mbiyen fodde temedere e capanɗe joyi neɗɗo e oɗo saaha ngala hoɗande mbiyen taw kono ɗumen ko bonde no fewi mbiyen keneli ni walla tempête o noon bonni toon tigui kene qime ha temedde 2 millions taw halis euro men fodde temedde 2 millions kalis euro noon taw kadi ko ɗum woni ko bonni toon e oɗo saaha hendu ndu noon ko hendu hewdu dole no fewi hendu ndu noon teskama ene yaaha tigui ha kene wona temedere e capantati kilométre kala waktu ko ha joni koto leydi France keddoɗen mbiyen ko ɓinguel gotel taw ko bebbeyel jaara weele lebbi ɗiɗi kañum tigui daha kanguel noon guel wonno koye nder cuuɗi cafriɗi mbiyen ko bammaguel ko kañum tigui aranguel noon e nder cuuɗi cafriɗi taw kadi guel wona celluguel guel wurdono ko sondo woni tiwoji batteɗi e hunuko cukalel tawa ene ñamma ene ñamiri babiraɗo noon teska tigui kanko yummiraɗo o koɓe serɓe kono jama e kisal ne wonno hakkude mabɓe babiraɗo ne yaara e duuɓi 33 o yaade cukalel guel e oɗo saaha cukalel guel woni danger de mort bébéyel ngel ne wone danger de moro kay saabu ngel wona cellude emo yiile e oɗo saaha koto leydi Inde paɗen to leydi Inde noon to Kashmir mbiyen ko ñamgo musgo waɗi toon police ji nayyi noon mbasi pittal mumen caggal kay nde ɓe jabbino e pittol ɓe jabbi e pittol noon pettoje fetti police ji nayyi mbasi hen pittali mumen koto leydi Yemen paɗen to leydi Yemen noon mbiyen chef d' état major mo leydi Yemen o wofnama tigui to mayanno omo wen noon ɗum waɗi ko nder on oɗo diwan biteɗo Al Diouf koye dow pettoje walla mbiyen ko dow min o yaɓɓi min o fetti o wasani fittande makko noon kono o gañima gañande musɗe kanko chef d' état major o noon omo wiye général Tahir Al Ikili musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongunɗen e kabaruji men e ɗemgal pulara konngol men mbaynigo noon ko erade bandiraɓe kay nde toppito ɗemɗe men nde toppito ɗemɗe men inde nen guure men ɗemɗe men mbasen waylude guure men guure kewɗe e oɗo saaha joni tableau ji nana mbaɗa hen inde mumen ne mbayla ko wayno Wourossogui joni nana ittane waɗa Orosogui ko wayno Hoore Fonde nana ittane waɗa Hoore Fonde e gueɗe kewɗe ko wayno Kahaydi en eɗen mbiya Kaydi Ɓoggue en eɗen mbiya Boggue musidɓe tedduɓe guure ɗe ko guure meɗen inde ɗe ene jogui ko pirti toppitoɗen guure men yo inde ɗe pewne ha peewa nde wene guure he inde he ha peewa so laamu ari waɗi ɗon fano mum so tawi fewnani inde nde eɗen mbawi namnade laamu ngu nde inde ɗe pewnirte